Albarka
Samba Jinda Jalla Ama Samba Mayram Sew Ja Ibrahima Abu kan Amadou Seydou ta ga de bi dem ak kala dem kon ngi ci ta Abdoulaye mo ne ko Mamadou Boubacar Dula xamante mo ak ko la do tas ko ata ko na hay dem pour de bonani be kula ko may de bonani hol ko woni de ala jalani ay ko ci daw ko dum be la na ko ci daw hala ko be la na be sabbe kula ko mi do ci moy so be galle mani be sama amu sabu ko jokkal ay gandal jange dan barke muy net ñalaande soda de jara baaw do jekk tan sene do ko la faani so may batti ay andu ko wadi wadi hayri hay so wadani hala ko na ko fena kaari be ni wadi ko kaari be ni hala ay ko ala bari ko ma so wala ala Allah ko ni baba ko ala Dogo jibi odu ko dula kawel ko mala samta jabo ay adna ko woni woni e hali so wadani hala woni ko wadani kari be di wadi do kari be di halde ay ko dala ko e ko ma so wana jawa abu yero jari amon jawa yero sambu so adama de bayo ko ko kula e ani sambu de ni samba salim san abdul samba ko ko sel sel jalla dem ba sey de bur mangal samba amon ko ka jalla ka nyana ama samba ma ci ko jumani kugal ko ko ma ci da andi ci tan ko ay ba sa di samba jale ko hewi en non samba amu sambu de be ani ni tan ko la do fena ko no do ko ma ci ko andi ko ni woni hitade ko la do ko hitade ko ko ni samba amu sambu kugal ni be ana tama ko sabu ni ani yanke ana tan ko ni ta ani ko ni salade ani no ko ni ani sunna ani yo ani ko ahdi na ahdi kana mas'ula Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Baju Aminata Baju Abdullah Allah ko wani wani hali hali wadani hala wani ko kari be ni wadi ko kari be ni hala ko etade welti kula ko tan wala tan jaru kille be da fo ko mayi ko jaru ko Allah kala ma Allah kala mi kala ko to ko ni kala ma nyama ni kala kala letti kala sunu Allah kala ko letti ko letti ni mo wala ni bandiraɓe sehilaɓe allahumma salli ala seydina mouhammadou wa sallim caggal yettude allah e juuɗe nabi moustapha mouhammadou ibnu abdoullahi ibnu abdoul moutalib en jooɗima wadde vidéoji faade e pulago ami ko min samba abou sambu juggal wondude eden tam sadio mo samba jalagi gorko mo tumbu ndumon min jooɗi ɗo e bakel saare demba kiɗi palle moodi kane kiɗa gora gona gewna wonno wurde bonani mayde bonani wonko woni wurde ha mayta wonani ñalani
bange Kumba Yero Malal e mo Ousmane komi mawnimo kono mo bange Ceerno Ndouri o komi bammakko min jooɗi ɗo min jiftora Pulaaku min jiftora ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mimi e wimi e mimani Sadio Samba Jalani taw ko jaru bille e ɓeeɗe fof ko mayetti ko kono Sadio Samba nde no baɗa mi yiide yari maayo mo herande beele bacca balamaji ngaari maayo tanum jaltade hono Amadou Kome tawi Omaris invitation ngaji mawɗi ɗi mbaɗa baraji mawɗi ɗi mbaɗa envelottaji mawɗi ɗi dokka Basamba Abou Sambo ko jogal bisimilla maɗa a foddiɗo e banda men mi tawi ɗon coloneluji mi tawi ɗon avocat mi tawi ɗon doctoreɓe mawɓe mawɓe koye mi wodiri Basamba Abou Sambo ko jogal mi waɗanma ko wodi hakkude Pulaaku e Bambaako wonno gandal denguel tan barke muyde ñalade sowde dede bawɗe ñebbetaki kono mbiɗa salmina ceerno jangguɗo kamɓe andi baɗo ceerno Abou Adama kono ɗirenmi Aboubacar aduna ko meeɗi haali ala kaali meeɗi wadde ɗum kaali meeɗi haalde ɗum hay hunde ala ko ari tumade so wona laamu Allah ko ɗimo bakiru anda kaali meeɗi wadde ɗum kaali meeɗi e haalde ɗum nodda Baba Diallo Baba Jooke gorko mo bokke nder sehil haali bayi to woni daga kama kumna hote ɗural Baba jarani yadade e kadi mi woni addataɗi goto mi wonani nawtataɗi so ɗimo woni areso jasi o woore kaari meɗi wadde ɗum kaari meɗi haalde ɗum hay hunde ala ko ari tumade mbiɗa ummo Dakar to kaaliɗo Ousmane Suwaji ɗeri horan cannaraade mo saɗani kaake gorko mo bartemi ciilel beele ndiyam wonde gari ƴogoɓe o jeɓɓoli mama ni ɓuroɗe ne wiye Linguére o jollimi e otoji daɗi omo wonde ñeƴƴe makko Basamba Abou bisimilla maɗa bakke aduna ko meeɗi haali ala kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi haalde ɗum hay hunde ala ko ari tumade so wona laamu Allah Dieynaba Harouna Dendi Hamadi Bouka Eli Dammode Samba Jeeri Albini Demba Doga caɗe gaynaka debbo pullo Oumar Amadou Seybani Hamadi Bouka Eli Dammode Samba Jeeri Albini Demba Doga Hammadou Ousmane Aliou Sam Barel kaniraɓe Barel Ele Bouka Ele e Barel Ele e Fati Ele Ja Hammadou Ouseyni Amadou Bouba Dendi gorko mo ɓurel Mamoudou o yimi Samba mbimomi nami holno ma soko mawɗi min nani Ouseyni Amadou Bouba Dendi meeɗi yoɓudema ngaari Sadio Samba Jalani ene woodi Pulaaku nafowo no feewi ene woodi Pulaaku waɗanoɓe wambaɓe wonno komi dimo wattade ɗo dimo wona dimo ittita ndimago waɗata neɗɗo dimo ko golle e balle e jaabuɗo téléphone ngaji ɗi ɓelle sona kono noon ko hen jeeya
bonani kuɗɗo mayde bonani holko boni ɓurde ha mayde taw waɗani ñalani jawa abou yero jaari amadou jawa yero sampu caɗe gaynaka ba samba tumani samba yero kuɗir miɗo salmina tum haruna muɗɗo noddirteɗo haruna yero ba mamoudou bilali gorko mo bonji sisoko amadou dumbe sisoko abdoulaye abou gorko mo hoore ñiwa ba alasana hammadi noddirteɗo jallel hammadi albarka jande gabo ibrahima bokum jawanɗo mo wona batulo o sadio samba jallaki so saydou mamadou gorko mo madina feres ɓe feri anda moussa samballa noga samba yo ñaamina fulɓe fernoɓe ndema jandin gaynaka so hamidou malal yero samba li samba salim so adama demba yo li ali sabbode juuɗo Jallo Alsan Seydi Kuulo kan ceerno jibi yaɓatɗo albarka ha sortiji ha mbiɗi leydi ba samba abou samba joggal mi womi nam ujunnaje nogas e jeego mi soda ɗum ha sortiji hokkuma mi nani ari ha piidi tv taw albarka guiɗamuji Jallo Alsan Seydi Kuulo demba leele mangan samba amadou bokar ɗi jowurata sella kogol meƴo ganna samba yam molo baro neɗɗo mo sanaka ñalade solay amel moussa ka ha yetti so mayi jigi mbaɗen